fogale pamdina do jese minyo men sabu basale oduna mina madiya fogale pamdina do jese minyo men koy hanani fotani wande Allo Siram. Naam nene. Mada. Jam tan. No korka da. Nan do tan. Modum ni. Inde Samba noddi ham do haali ham ko kewi galle ho fof. Anani ayide. O wicen ma ko wujja. Ko wujja. Min non dum mi dartinta dum ni. No bumnata dum ni. Sa yidi mi nodda kawma Alsan nodde procureur joni so celini yaltinde ceeno affaire o yaha hedde procureur so nene dum fo jarani min bod way ala ni jari jarani nene gujjude ceeno en way ittude ko buri dum jarani nene min bod way so yidi no non wawno nyaagade am to wona nguy holno yimbe gorirte korko kadi badde hen nguy min do gonmi do ni mandani ko pon mi halde wona wujde jaltina ceeno so be jaltinani haalnam ni nodda kawma joni mi haalano dum hunde buubarani jarani nene ene jari kay ene jari jarani to sen kaldo sen tawi kam hodon daccata kono kam dum do me daccata min dan ay nyaagoda kira buri nguya akit non tan min mami lijjit so Allah jabi ceno mayo ko way hen wonde fof bur humpam tan haalnam law ko way hen wonde fof moji 24 heures so jaltinan ceerno haalnam ala problem moji ala jabi moji tena hoorama jara wallahi mo yaltin ceno so Allah jabi odo sen wadani kam sen kam ni sax safani do sen tay kam ko don accaram kon so Allah jabi la jirta mo dani ay grand njimo ngona gentleman pardon njinmi ko ngona gentleman jaha kada jum sudu ma o yoyal tin ka jana tot ay hunde fo mu ñoy aduna ay di nguyk dimo jaa nguyk jullo jaa nguyk ijam pula ko jabani nguyk sa yi hunde jom gale ma wa sodde rewbo hono man jogi dum berne ma fasi aran nyaakoda non hunde fo mbo jaba hay di nguyk do jom sudu ma yo nat o yeltina cheno o totere bébé am chen mum ay o situation mo woni o welani mi de te innama ade goto be jabanta dum ka gram ka frère sa di gujjo nder galla halna yimbe fu gujjo gadda o gadda o ko gujjo defra lab defra wela fikra laba wupra laba woten nguyk hunde fu ni supporter ay di nguyk yo yeltin chen janando ultimatum non fa way tabal yo yeltin chen janando sam di calme awona debbo ka gorko yeltin chen janando et puis d'abord ka kaldo kidimami tu m'écoutes Samba avant tout d'abord adana wada accuser dimo bi dimo mo anda wiko mburi yidi gidel goto non ay gorko sa woni dum mota hewat hala et puis deuxièmement min ko mi mawne o Mali so mi fawi kalis so sohli ko ma ara wiya mi modu sohli
on sohlani kake cenande et puis an holno neɗɗo takkirta neɗɗo mo nangani jungo mum Samba attira kilema Mali ko min risi ɗum écoute-moi mi gaynani Mali ko dimo ɓi dimo mbo ala haaju hay dare so wona haaju mum et puis Samba boɗo wawi muñandema hunde fof ha heddo wadde mi accusé nguyka walla wadde joom suudam accusé nguyka a faami gorko noon yo won gorko so natti wonde gorko tote misor filo a faami on point c'est tout gele ɗiɗi kalaɗo de an alay majje so woni dissertation wiyete ka waɗi hors sujet kalɗa gorago o wayaltini 10 000 francs poste ma mbaɗa dépense yaltu noon deuxième point mo kalɗa ko ndimako o jahone yalone wawi won ndimo o basal mum itti ndimako mum so tawi ndimako wuto ɓoori ɗum ɓooyi haala hayne juura min aɗa haaldem ni benne 1 2 3 ko min wela ko min jola on mbatta défendre gujo tuta an horma ka gujo frère merci beaucoup Samba yow que ça soit la dernière fois mboɗo okkuma aɗa naata e am et puis jawdi ma ndi dilinani mi ay ko andu darani man actuellement guila aɗa foti ni min komi mawni a diwata kam hay nokku miskinagal Allah ko Allah fawata dañal ko Allah fawata ɗum ɗon hulɓinani mi adunam dillinani mi adunam kala ko Allah waɗi hen ko ɓuurat tawi ko jinmi widema ko sa haaldama 1 2 3 mbiya miskinagal walla jawdi walla nangam aɗa merno arrête boy arrête ultimatum 24 heures horloge o nene ya aiguille o nene ya darta c'est non so yaltani joni ko boni aɗa kufuno woni goto ɗon jaaren jalton kufuɗo oɗon goya ara joom sutma gueɗel gongel ngel hokkuma sens gueɗel gorel mero no wuuri tew kanko panmi so ari o laamno hunde wiye cer jaltinon taw yimɓe ƴeew mi fawatma hen gueɗal gotal aɗa andi min mi meeɗa hulde police da mafi et aussi tawi ko accusation sen debbo ma jadaten police emin pari sa pari ya addoye plainte ma sa haaldama 1 2 3 mbiya maire mais boy ka cukalel taw on verra ka cukalel taw noon gujuma yaltin chano ka cukalel taw a wona mawɗo ko ɗum waɗi aɗa waɗa ko mbatta ko mais noon aduna nani yeeso men on va voir anda holonde kono oɗo sen so Allah jaɓi maw yaltu tewdi lamdi majjara joni nenara wona nenara ɗum tan wawi wonde jam arta e galle he o ila e goto dañata ɗo jam baɗɗone mandirin oɗon jooɗi voilà joni laaɓa janam koto ceerno jigiri jig joni no wi enen foof goto fof waɗɗo jungo muɗum juuɗe muɗum sooɗo hande juuɗe ma an adda fof fof nannade enen fof lawɗi ha laaɓa an ka laaɓde ɓi laaɓe jooɗo Samba nande juuɗe ma nen nan eyi onan cher onan acca debbulo nan omo yoni joni yo dewel ma nan mi nannani nanne juuɗe ma ɗe bima nannat yimɓe jooɗo ɓe fof nanni juuɗe mumen Allah sago nannirta a hoolaki hoore ma ɗo fof nanni juuɗe men an mbiya nannata to tawɗa ɗum an woni holi on a hoolaki hoore ma wadde ko wiyete ko an Mali wona komi joom galle ma ene laaɓimi ɗo Allah a ƴettani billahi a ƴettani nanno juuɗe ma coon nan hen juuɗe ma vas-y o nannata o hoolaki hoore ma vas-y ittu juuɗe ma nan hen juuɗe waɗi hen juuɗe ma nande juuɗe ma nande juuɗe ma ko heewi oɗo galle nande juuɗe ma ande jooɗo ndema oɗo haji wa jooɗo ko kewi ɗo kewi ɗo ko ceen sira nane no yaltata fawi ceen mo dow tabal ɗay tawi ceen nawama
yimɓe fof nanni juuɗe mumen gujjo wi nanata juuɗe mum oɗo fawi ɗum ceen sira mata wona oɗo sen kam kaɓɓumi ɗo holi on ceen kono madame yaltanen argay mbaɗen sinap ɗeɗo baɗe fo mbuɗa walla mbiyen tan anni belle sœur tam ɗeɗo baɗe fo mbaɗi yiiloma ɗum mbaɗen sinap ar so jaltuɗo joni o jimmi mbaɗen hen sinap abboga seeɗa yo Ania, d'accord. Ciao, à tout à l'heure. Ok, Inch'Allah. Oɗo nani min mbaɗaɗa sinam nde min e sira nde ko nden o yejjirɗon kaɓɓum ɗum est ce que ko oɗo ceen ko ok o sira ar ƴeew la ilaha illallah muhammadu rasulullah laaɓɗo allah sona min de fawi kam gacci annen anneta gonnoɗa yimɓe guila subaka ala ko keddumi min kam ɗeɗo gacci kam do padume majji waɗama gacce waɗama gacce anmi ɗum fof an famami ene wayno taw kanko so a ƴetti yannanayi wiya a waɗi a ƴetti ceen jananɗo non koye wadde sinam mi fof maire jahata seere min yannane minen ko seena men min jahani seere men mbattata ceera jan aɗa ñana nene anne ɗe gacce fof ko an adde hoore ma ko jahata aɗa yaha to seernaɓe aɗa adda ɗum ɗoji aɗa wiya yo ƴeew hol gujjuɗo te ko min heɓɓi oɗo seen kodde ay ɗum ɗo kala to yaha ha arta ko complot wonɗo holbo ɗo complot ala andi an min sikkani ɗeɗo gacce an ala fawmi ɗeɗo gacce aɗa yaada e mabɓe banggue mabɓe goppiɗa hama ɗe gacce min hande ɗeɗo gacce mi anda fof paadumi hen hande mi anda fof no mbamini ɗum ɗo mawɗo jeeya gacce anne to pawmami ɗo ala yaada e ɓeeɗo ɗum yoɗanima annene